Tel Mourtani wonde nder leydi Mourtani ha e caggal leydi ndi min calmini on ko adi foof mi yetti Allah timmal dow timmal timmul timmin kala ko timmi tabir tabirin kala ko tabir mo tatta ko sak takka en juulenaan makko ɓurɗo ɓurnaaɗo windere mo kala ɓuri ɓuldata e ɓurani muɗum en jetti en jaari jinnaɓomɓe sababu wodede ren ɓindiyame jeygol nguule ɓuɓol ha godal daña noon kadi jettirten halfa men to banggue diine aada e dawrugol toppitiɓe ƴellitare ɓamtare rendo meɗen en garti kadi hannde oɗo ñalawma humnude aadi mo mbaddunoɗen e yontere ɓendunde so tawi waktuji sappo e goho joni ɗo Yaya Habré Tel Mourtani taw kadi koye tengure ngu wiyete ko en direct hollide moon kadi jewte ko fewte ƴellitare gurnam rendo meɗen hannde noon ma taw no mbiruɗen ni en gara kadi ko ganduɗa ɓuuri himmande rendo ngo e oɗo saaha joni mo gonɗen fannu gurdam muɗum eɗen gandi so tawi neɗɗo yeehi ha gurdam muɗum juuti won kadi no yiiɗi yaara won kadi ko musata ɗum hen wonko oñoto ɗum hen il faut noon daña neɗɗo mo ganduɗa hoorema ene sawno ɗum tambo gueɗe gurdam muɗum wawa walle ɗum tigui holno yaari e nder oɗon no fannu ɗum saabi mo bisminen ɗo hande o hewɓe ne gandimo e ayawoji hayso wona ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie sababude golle makko kadi mantiniɗe guila toon e nder leydi Sénégal ha ɗo e nder leydi Mauritanie hani leyle Afrique e mbadi kurtudindi golle makko mantiniɗe ko fewte banggue gandal ngal waɗat ngal ko wiyete ko mbiyen gande africain koje gande ɓaleɓe woni gande meɗen ganni hande ko ɗum jewtiten e nder oɗon fannu so tawi ɗum ɗon haalama noon e fannu jewɗi kadi comiɗi ɗum ɗon en mbi woni koɗo men ko Cheikh Amadou Tidiane Ba ma hewɓe gandu tigui woni ko pannori ɗo ɗon fannu walla andirɓe muɗum eɗen gandi oɗo saaha joni o naati ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie omo tawe ɗo e saaha hande o gam wawde kadi jokkodirde ɓeɗo yimɓe makko musidɓe makko eriɓe mum yo arga en o wawi arde ɗo gam wawde wallodirde mabɓe e nder oɗon fannu enenne mbiɗen ma en mbawa wadde fannu kadi wallude kadi ɓeydude yaacinde gueɗal ngal ha bandiraɓeɓe foof rendoɓe ɗiɗon goƴaji mbawa tawtorede kadi ɗum ɗon mbawa kadi hebde ngo poti hebde ko woni koɗo men ko Cheikh Amadou Tidiane Ba ko adi nde naata bundi mundi yewtere nde en calminat bandiraɓeɓe dokkemo kankone fartange kankone salmin bandiraɓe yeeɓi hen kooɓe Yaya Habré Tel Mourtanie wonɓe nder leydi e caggal leydi Mourtanie Cheikh Amadou Tidiane Ba bisminma calminama bandiraɓeɓe yeeɓi hankoɓeɓe auzubillahi min cheitani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli en calmani bandiraɓe fulɓe foof en calmani dendangal pinatɗa leydi he kala mo allah hawardini haɗa suivre émission o min mbiyima sadi omo allah rentin en woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu no mbiruɗa ni ko hono noon kalden hannde ko wiyete ko banggue safruji ganni ko adi noon eɗen naata ndeɗon lowre eɗen mbawi wiide holno hol jangde ma banggue ɗiɗon fannuji hani holno kibirɗa ngal ɗon gandal beel ko tawgal e galle baba tan après ronta ronti anen donda ɗum mbawɗa gollude gollal ngal walla ala ko an haɓɓi comcima dariɗa tidnaɗa e layde mbawɗa wawde heɓoyde ngal ɗon gandal ha nder hutoro ɗum holno kibirɗa ɗum jara dioff minen ko idi ko foof woni ko en julɓe julɗo hina hani mum anda deftere allah nde woni alquran alquran min min ɗum janggui e junggo jignaɗo amen ceerno Nourou Ba min janggui mum gande jowtiɗe l' islam kono gandal fina tawane ko mum min janggui ngal kama taniraɓe amen e kadi mawɓeɓe allah waɗi leydi sénégal heɓe goni anduɓe ko abbati e gandal hatumere e gandal lasrari e ko abbati condi e piɓi e leɗɗe ɗum kam ko ɗum gande fulɓe pulla kala dillatɗa gandal hina hanima ɓesda himme ma kala ɗo gandal ngal woni ɓeyda hen saabi gandal yonata herti hen noon mo ganduɗa hen haɗa fini tawɗa ɗum yimɓe ne jakari ɗumma ne jorti ɗumma ɗum taki gandal ngal ha hande ha jangga simin hen nani ɓurɗamen hen taw allah wal tan min kaɓɓa min daado min gara min jiccoo min ɓeyde gandal saabi nelaɗo allah sallah sallam wi ko gandal fuɗɗori ko minal mahdi ilal lahdi gandal yonata kono ko nayyi ko inde amen ɗo kala aduna he ko addi amen koɗo eko nawata amen koɗo foof woni ko ngal gandal rek ɗum addi gandal ngal miɗen ngal punki miɗen ngal kursini eyyi gandal ngal noon ko donangal ka pina ka tawangal saabi ganduɗo jignaɗo o foof ganda ko gandal tan dillata ganduɗo taniraɓe amen ganda ɗum ɗum wona ko arabiyat ko la garba eyyi koko hani wassalamu
no biirda ni ko hono non ada andi a haalibe wonde a limti ada safra safruji kewdi ma en baw halde ne singu meftande toxere eden gandi ko jogida e odon fonno fu wa hejjende re yewtande kon ma en baw memden seeda ko ganduda ma taw hande ko dum don bandirabe buri wawde waytade wala buri soklude der odon kala saha ko adi ko fof ko wite ko neddo ko adi ne dañe hundi be bi ko ma hore selande wawa rondade won ko wite ko bangi denka neddo ha tinki ko ber ko hunu ko yitere wala ko abiti di don fannuji hol kadi dum badirta e der odon fonno woni ko abbati ko denk eyi woni ko gandaane Allah wi alquran wi nelad Allah wallahu ya'simuka minan nas Allah woni dannowoma yimbe he sa jangi alquran ma ta qul a'uzu bi rabbil falaq qul a'uzu bi rabbin nas wadde si ya Allah wi non nelad Allah sallallahu alaihi wasallam firti ko enen bani adam enne akala waqtu enen puti himmor nan dadirten dadde di tati wala di nay woni demgal bongal e yitere bonde e sheydanuji shebi sheydan hin wadi sheytan ned hin wadi sheydan jinne wadi yitere kala ko ne ndari dum bono wadi demgal kala ko dum kala ko gal inni dum bono te enen fulbe ko en lejji di gandani eden kuli demgal sabi demgal hin wayi bonno ko kala nalaad sallallahu alaihi wasallam wi hadith taytan won ko faltato hoddira Allah dum woni demgal yitere dum woni hodum woni neddo hena foto wur duubi temadere demgal naata hen yitere bonde wura duubi sappo neddo hombo won milliardaire demgal naata hen wonto miskin neddo hombo won milliardaire danyaka kala uddito gagno immo yahada bado bondo tottir indi mum indi nene mum on bonnana dum fuf wadde non buri ka adi neddo hombo bonire hada woni suka hada natana avenir wala hada woni debbo hada natana dewgal wala hada woni danni yanki wala hada soda galle hada nyippa galle fof ndarana da horema pewna horema ha wana immido fof wawma bonnan wana kala yitere bonde yande ma fof de bonnan ma wana sheydan immido fof ba nata ma ba bonnan ma joni non heddo hode ledde ful ndeni ratno ko e mun ina wadi ko gandaani he dum dannata neddo yitere dum burata he ko okkatmi dum sukaabe mi dum okka bani adam joom gilor famdi do fur heble sabi sa yetti gel pede gel do toksel sangel beti e hunduko ma gel tolno he sangel beti e yitere ma foto yitere he joni non yettal leggal docital ngal gandaani ngal wondo les fayande meta gel hen badda hen meslal e wuttima bo boyda bornade mbaɗa ɗum talkudu kaɓɓaɗa keeci ma ma Allah dannuma ɗemgal dannuma yitere saabi kala daɗɗo ɗemgal yitere peeje gaña tan ɓooyaɗo tan udditaɗa ina waɗi noon lohle ɗe gannani udditare imminani ɗe ɗatgal imminani ɗe galle imminani ɗe immini koɗe woni hisnude neɗɗo a ɗemgal bongal hisnude neɗɗo a yitere bonde hisnude ɗum a liggey woni dabari saabi neɗɗo si tawi tan a daraki ɓandu reenidu jawɗa immade ñande fo Allah xiiri gañama dañi ceerno bawɗomo bonnude an a wonta nafkoreji ma a wonta nafta ko wayno hande bawami fulɓe heɓe ɗen gandi ko wayno ɓokki fulɓe heɓe ɗen gandi ko wiyete ko jatɓi fulɓe heɓe ɗen gandi hen woni leɗɗe ɗe ganduɗane kamɗe ka ndenka tan ɗe jahata joni noon si neɗɗo ari avant diga hina waɗe il faut ƴeewe holko woni e ɓandu mum est ce que ɗemɗene tampanimo walla kundude walla guite walla wonko woni e ɓande walla sheyɗane ɗen lolle si lootamoɗe ɗo joni tan watta kono hande jibina ɓandu hoybat kala ko wonɗo hen yalta tawi ar tawi ɓandu nangganoma ɗemgal a yitere walla bonna ha horti dañ ha yimɓe nattimo yidde ɗum ɗon si waɗama fof iwa hante kontina golle mum ina waɗi noon gandani ɗum ittata rek liggey ittuma joni jaaha kono haɗa wawi yaaha yitere yanta dowma ɗum taki sa lootima lotgal pewnat ngal ɓandu ha parɗa a waɗata lotgal ngal gandani kam ngal renata ɓandu gona noon gorko tigui mo gandani wona immiɗo foof putti ceerno mille ogue bonnuma haysi neɗɗo waɗi milliard ceerno wawama ndiga saabi himmi o mo jogui ha yaaha ɗo woɗɗi bonnuma a waɗi himmi ɓurɗo mo tow ha mbaɗa feere hay goto bonnantama gonga fiti ka waɗi galle ma ha tiiɗi eyyi
neddo non ka tari dum ko fof ko ka renate woni banduma hodirdema besnguma baddorgal ma neddo hom reena bandumum yejjita auto makko ka waddoto ko won ka wadde hen wad accident ma neddo hom war reen taw reenani galle mum neddo ara ubba galle galle o yehirta yesa walla kala jibina don a barkinta walla wonata cellude neddo hom reena hoore mum taw reenani besngumum besngum makko hande o faawe o immo o yana dum o immo dum tagi denka hino di gandan dum renata neddo fof ko neddo e taarini mum fof neddo taarini mum fof dum woni denka kala ganduda pulla ganduda soose ganduda serer ganduda jola wana immi fof yana dow mum kono fulbe joni be ko fulbe ville be ngumani lorde be ngumani aada ja suko homba yahtan homba yalta mejaaji homba haala homba yalta telefonaaji taw ala lamdorgal koto da re njia hada nyifi koto da njia hada rupti tiagal ina dala hay maut nja ha ngona garde society wala njida koto da re gwana wana an yimbe na kawra ma hay mbar karide na jirbi dum ni o natti jogade hay dara wala o silla tawde foti dara daraki mashallah dum non woni ko buri ko wot solo gandal banyere hin wodi solo ka kala hin wodi solo kono den wodi woni daddudi eh jolfu mbiata bala ngane nam nefi haadi ma wi meni taw hada wuri taw hada do donc est tawi ala do a wawa tawe a wawa naf a wawa naftu donc wadde abati ko denk ko dum gandal bangal riche ko dum gandal gal ganda ngal jari accu hakkil te neddo woni surtout kurk haadi ma dan dubi cafani ne a fotani jodo balde tati a wadani banduma lekki a fotani jodo semen a wadani banduma lekki fotani jodo lewru mi layani non lebbi didi lebbi tati lotaki hay ndiga an kam jaggo rek haani ya danger kala ko immi ma dum yana dowma wadde tobbere de woni dum hende yaaji kom ko dum tobbe tobbe mbaden de organiser rek inshallah bi dani ko hon non a hali kadi ko wite ko bangi ngoraagu sahaaji men goyto dum don wala kadi ne adda cedele no kewda haalidi ni burbe wode arde ma en goyto ko fere dum don dum kadi holno chafirta o don na fannu yaani ngoraagu normalement ko woni ko gonga gorko hina fati wawon gorko ha dañi duubi capan jeenay homo dañi cukulel homo lochita non biatonde pular mo kono gorko si yehi won duubi tan yi cadele ngoraago mum tan yo yewto nyabbele de ko bonde sheyde nuddi ko di kewdi hedi nanga dadi gorko wadde ko dum rafima gandaani haade ma nyaawon safrede ne ma ƴewa e ko woni sababu wadi worbe hande be tiidaani wadi worbe be gandaani hebe njaawa jippaade les te dum fof fotani wonde gongo kono be mbata dum negliger be njarata ledde men aada be aade de haa be bona e gorko non wasen waaw safrede tan a ledde he woni jibadina dum on kam non Allah hoddi kono tay tan koko hefti joomum tini faiblesse on won leddede tottete si yaride kala ko wondo ko bonnata dadi makko walla hina dum famdina dole dum fo iwata laaba si yari dum ko tolnoto balde tati fuddi sellude hoto be welsina acci yo jukku ha wona balde sappo didi ha sella kan arta wi selli okke kadi woda ko wadde ndiyam yara dum anti wona gorko nanane sheydane bonnanta dum ngoraagu mum nyabbele bonnanta dum ngoraagu mum wadi ngandan sa eli ha jarda dum kala ko bawda nyam ko way bondugo ko wato ko filtrage ni yalta ya ndufa dum ndiyam dum yalta ta kin lekki ngambe an ko jardo ko bal tati fu a yiani hen horema ngarta bi akam gandal fini wassalam no bi dani wonno kon holko hi addude cedele ko fete bangi ngoraago kadi holko hi sabad dum e woni gorko sheydane hina khira gorko woni fijirde hore mum be ko masturbation dum sheydane pousata hen net walla de nyabbele bonde walla ndesa debbo taw won be weltake dawgal e ya habbuma kala beta habbuma ha naftuta ko dum bin fu non ka safrat ko duma woni ka safrat ko duma wadi hen tay ko dum won ko loto toda di golle de iwa woda ka jarata haddum yara ha boy dum don yalta ngurago dal kalam gorko mo jiida woni hen dum safiraki tan kan was hen imma walla fotta cierno punto wombo kono sa fotti cierno bawdo mo fum bawdo mo hen naf woni leddede min itti babiraabe taniraabe
saadi yari balɗe tati ma hen naftu kono hoto accu jukka wona balɗe sappo ɗiɗi wassalam ma en gar hen ko wiyete ko banggue ñamelɗe a haali ɗum walla kadi leɗɗe ɗi yimɓe pooti hutorade ni haysinno ko saaha foof ɗum mbiɗani aɗa yara hen walla aɗa ñama hen pour wawde wallidema to banggue cellal ma kono kadi ha joni rafiji ɗi ganduɗa yimɓe ɓuuri woytade ɗum walla ni ɗum kewi arde ma kadi ko wiyete ko banggue hémorroïde aɗa hémorroïde ne woodi gonowo nder ene woodi kadi gonowo boowal hol kadi no cafrirta e oɗon fannu kadi holno kodi ceerti eyyi hémorroïde ko ɗum rafi ɓe ganduɗane ene heewi worɓe hay pamɗi doole e nguraago taw ko hémorroïde addata ɗum kañum wona sababu hémorroïde hémorroïde noon gandirta ɗum kowoni reedu ma ndono foora haɗannan hendu diira hendu waɗa burwi kewɗo ɗum ko hémorroïde addata ɗum ko ɗum rafi ɓe ganduɗane simbo ɓooyi rek hembo wawi bonnan debbo hembo wawi bonnan gorko yaata ha jonde ma haynde réglata ɗoyɗi ma deglata ñamde ma nde réglata ɗum de kam ɗum ne ko lekki he ɗum dana kam ɗum safrata hémorroïde ɗum sattani tawi ko gonɗo nder wonko jarata kono sa ɗum yari noon mbasa yaltu saabi a yahat ɗum toilette hene yalta ha laaɓa tawi ko gonɗo boowal heɓa yaltani wonko jarata so yeehi ha satti wonko ƴettata seeɗa mbadda fuddan tega hen yitaki hene yalta ha laaɓa ɗum kam ɗum sattani eyi holko heewi addude caɗele kadi ko fate ɗiɗon rafiji woni hémorroïde ɗum foof heɓe aɗa andi enen fulɓe en kewani andu ko addata ɗum kono joni e gandal moderne woni tubakoɓe eyyi woni ñamde pat kewɗo hino adda ɗum woni yahde kadi toilette ɗo laaɓani hino adda ɗum ene heewi dal eyyi no mbiruɗa ni ko fewte oɗon fannu hande tawi ɗo e nokciot lamorgo leydi meɗen no Mauritanie taw kadi ko leegal biyetegal cité plage hono kadi ko ganduɗa ko EPC report de la mer woni kadi toon sar nokciot SP kala gaɗo foof walla kadi erima foof ma wawa jabade ɗum e nder oɗon fannu ma garti ɗo yesso mi wawa hokkude en tonggode ɗe woni numéro ɗi mbiɗa yimɓe foof mbawa jokkodirde ma nder oɗon fannu kono noon so tawi en kaali haala kadi rafiji eɗen gandi ko wiyete ko banggue ɓalli musoji haala mum heewi haalede ha tengti ƴiye ko wiyete ko banggue koppi hen jokkorɗe keeci eko nandi hen ɗiɗon musallaji kadi aɗa safra ɗum holno yaari oɗon fannu eyyi waɗi ko koɓe mbiyata ko jolfuɓe ne mbiya ɗum nap ko ɗum rafi kewɗo si neɗɗo dañi duuɓi capannayyi abbi dow sa ƴetti poi hina wawi arandema hina arana hay joni sukaɓeɓe ko heewi ɗum ɗon woni koyɗe ɗe musat mbana wana ko ƴakkataga nder ɗum ɗon ko ɗum rafi musɗo a yahata a wawata jooɗo ko wona chaise jottoɗa walla pus pus a wawata julde a wawata waɗde a wawata hayɗanade somi musid ndi wanaka ƴakkataga nder on rafi noon ɗum ene jilla ɗi rafi tati ɗimin ñawdata kama ko abbati e cheyɗanuji cheyɗani jahaɗa hana bonnanma hakkudema yimɓe hina udda arsugu ma haɗa hoyɗo koyɗi bondi sa resi sa woni e dewgal bonna ngal sa woni ɗakgal bonna ngal sa dañi jawdi hombo wawi yaaha hombo suma galleji ma ɗum ɗonne kadi koko safrete saabi gandal ngala woni koyɗe hina heewi ko ɗum gaɗi cheyɗanuji sat ɗum safira sa ɗum safri tan goppuɗa noon hina wawi artuy kono sa ɗum safira il faut mbadda ɗum gueɗe cheyɗanuji nden ɗum wonata ko ganduɗa hina wawi accu neɗɗo ɗine rafi tati kalanmami noon ko saabi ko mbiɗen ɗi safira mawɗo goto min peere yewtidde wi kam neɗɗo ko gueɗe tati neɗɗo si hiisi a ɗemgal e yitere gorko si selli wondani hay hunde wondani e cheyɗani wondani e koyɗe musoje tan hombo wawi ɓoyde ɗo hombo wawi yahde wadde ko yiɗi ko wat foof i kam noon ami jangguinma ko ganduɗa ne haɗa hen wawi nafta nafa hen o andini kam ɗe gande guila 2015 ko mbaɗmi ko hen ko cafrumi ko hen yimɓe ɗum ko ujunnaji ujunnaji alhamdulillah hande o émission si waɗino appel aji no nodde ɓen ma yiɓe naata saabi wonɗo min dewdi totti kam hen ko ganduɗani min hoore mbiɗani hina laaɓi ɓeɓe mbaddumi henne eɓe gandi hina laaɓi ɗum taki mi hulani ɗum haal hay nokku miɗum wawi haalde e télé miɗum wawi haalde radio te kala garɗo ma andu a naftima hen ɗum taki kala ɗomin jooɗi komin ko cafirdal woni ɗumen ko heddi ko noon min gala hen gandal kono ɗe gueɗe kalanmami ɗo ɗe nayyi kala garɗo min cafirma hen no mbiɗani banggue ha joni ko banggue ko ƴiyeɗe musat ko alan sage woni yimɓe ɓalli mumen ene guula taw jidani e musgol ngol ɗon holko heewi addude ɗeɗon caɗele to banggue musallaji ɗi eyyi ɓallu musat ndu ha pa ene serti wallu koyɗe muso eɗene ƴakka ɗuma ko rafi appar newdi kono gorko mo jiiɗa foof ɓandu ene heewi ko wulata wana wonko yahata hen ko yaawi sa ina waɗi heeɓe hina daloɓe ɗum cheyɗani waɗata ɗum
dum kala gorko mo jiida han boyi non wana jom dole les kala debbo mo jiida non jita ko ba ami tan wawata hi imma do les bandu tiida taw dum won ko wonata do mum ko fete odon fannu no biudani ha joni eden gandi rafiji goddi ene kewi kon non so tawi neddo kadi no biudani gurdam mo fuf ko yidi tangu elitade yidi tangu bamtade yidi tangu yaade yeso cierno cheikh amadou tidiane pa ad safra di don rafiji fonu kaldani maay mbaw kadi yaajnaade ha buri yaaji bel bandirabe fu mbaw naftaraade kadi kadi kala jiddo jokkundirde cierno men cierno cheikh amadou tidiane ba wala ko ndedo tongode hono 44 57 82 92 wala kadi taw ko tongode mo kadi whatsapp 00221 77 835 16 16 maay ngarto en kadi do e gasirde emission ha jonne jokkere ko do fonu cheikh amadou tidiane ba to bangi ha jonne chaf gu rafiji adani sahaji yimbe kadi ko biiden ko njabant ko wite ko jelitare woni safrudi wala kadi wallidde maro biyen wite ko bangi udditare holno badirta kadi odon no fannu woni ko abati ko udditare udditare e udditare non ko dum dum ful biat ko bagnere bagnere non hino moddi gorko hino moddi debbo hino moddi lamdo hino moddi lamado e bagnere woni ko gandani si neddo jogima dum tan haji mu fo no baye humtade si net ala dum gede makko no baye darade joni heddo e koni bagnere bagnere woni sa hali wela yimbe sa wadi wela yimbe sa ala bagnere sa hali ko mudi yimbe kedataaka be coftuta hen kala gandal bonoda cumci joddi kono hay goto hedataaka o sabi ala bagnere a udditaaki kono wadi ledde si neɗɗo lootima ɗe ɓanndu mum hay sa fulɓe mbiyata ko siɓe lootimi hay sa welama jenna hay sa yinniɓe belto hay sa haali ko fewani yimɓe beltotake par ce que kadi gaɗal ngal ko jagguma eyi ɗum taki arab wiyata ɗum ko kaboul kaboul woni jaɓanede leɗɗe noon ɗe ngannduɗane ɗe heɗen jowti udditare koɗe kewɗe kono likki kala wonɗo ki wawma fonndo a ɓañere won ɓañere nde ngannduɗane sa ɗo jooɗima yimɓe jiima ɓe beltanama sa yeehi ɓe jejjitma waɗi ne ngannduɗani sa ɗo ari sa yeehi ɓe mbiye yeehi ma nde artata ma nde artata ma nde artata ɗum ko ɓañere joni noon ɓañere hino woodi ɓañere rewɓe sa woni gorko rewɓe kuccanma ɓe nootoma kono nde wondani e haaliss wayi kono lekki ki ngannduɗane ɗum ɗum waɗi taki lekki ki ngannduɗane heki ɓuuɓna heki wilta kono ki ala ɓiɓɓe ñamateɗe ɗum woni ɓañere tan ngannduɗani ko ɗum ɓañere rewɓe waɗi ko ngannduɗani kadi ko ɗum ɓañere yimɓe woɗeɓe ngannduɗani sa waɗi ɗum boɗe jiiɗomo fof ma wima haɗa kam weeli amma en jokkodir gonen sehilaɓe waɗi ɓañere nde ngannduɗani noon kamɓe woni ɓañere ɓurde mawna ɓañe heddo noon sa woni kurko haɗa natana aduna moƴƴi ko gueɗe ɗiɗi dañade woni ndenka ha ganda kam a renima haysi neɗɗo wiima mamma waɗa hunde mbiya ɗum o haalani gonga yaɗa beelaɗa mbaɗa ko beelaɗa ganda wawama huude kono ɓañere ne neɗɗo homo hen lootone ngannduɗane kam hayso uddima galle makko naati uddi suudu makko naati udditi suudu on ma yimɓe taw ɗum toon ɓe totta ɗum haaliss ɓe jiɗa ɗum ɓe ndewa mum ɗum woni ɓañere waɗi noon koɓe mbiyata ɓañere lekki e ɓañere dohñorgal ɓañere lekki saabi allah wi alqouran wa jaalna min alma culle chey in hayr kala hunde min mbaɗi hende wuurira ndiyam te lekki ala ko wuurata ɗum ko wona ndiyam leɗɗe hen ñamaten hen poftotoɗen hen guuraten kadi hen cafrotoɗen hen ñawdotoɗen kadi kanje ere ho toɓo kadi woni leɗɗe waɗi lekki ngannduɗani kamki ki wawanma tan ko keyɗa jaaha dotta hen ñama gasi waɗi lekki ngannduɗani a wondata e ñawande ñawande mbitonde ƴetta mbaɗa hen safru ma waɗi ko ngannduɗani ki wawanma ki renma añɓe ma waɗi lekki noon ki wawanma ko lowtoɗa ki udditoɗa joni noon holko addi fulɓe gandi gandal leɗɗe haade men ara ɓañre he moƴƴi ko jewten jewten ɗon saabi pulla jaɓatano hoɗɗa ndir ville a ladde rek ɓe koɗata haade ma hoɗa lagde wonko wiyete gisane woni ƴewga ƴewde a namnaki ɗum kono mi aranma hen haade ma ɗatna haade ma naat sohnaje dewgal haade ma ñippu galle a ƴewat yaan hono jogori wade ƴeewa ƴewgo
dum addi hay minen haade min wadde hunde il faut ƴewa neddo ganda ko hombar e ko woni rawhanu ganda e ko woni tabi'a mum ka hindu walla ka ndiyam walla ka leydi walla ka jeygo ƴewa nde hudirde do bili do ko dum hodorde ne ganda ne ma ngure woddo ma nyamde weddo jaram ma wuro ngo wur bili ko wuro ganda ne si debbo ari ma joddo rese do munya bili ko wuro ganda ne ma yimbe noto tay hina don rek ngara koda joni non no bi don kodirte ngara ngadda beema balima gelodi ma nayima hada hen hada aynoya hada hen wura hada ne besguma si ha wurgo fuddi mawni jalta jaha wuro wongo joni non andinat ma ki likki ki safara ki yahat wala ki likki ka den ka wala ki likki ka banyade jogoda nawon ma seeda jaha ko nyaama ki likki hedi bura yodde hedi bura jibinde hedi bura hewde an non biya wadde dum si neddo yetti dum sajji dum loti kamnen ma yehir yeso yetta mbada jiya wuro ngona yahra yeso yimbe na ngara non noto ah wadde ki lekki ka keblil ke jiya kadi nagge wonda yaha gaño leddal wada nyawande na nyama ki lekki nyama hen balten jiya nyawande yor biya ah wadde ki lekki ki safra ko faare nyawande den ko faati non ko dum gandal teskuya gandal gal dum wona gandal ko dum gandal teskuya hada yewtino hada yewtino hada wacce hakkil hada wada test hada ya ha dum wona gandal fina tawa wadi hen gande de ganda hen non ka wayna cifi en ko dum gande de ganda jinneji di gandina noode mamirabe ko dum mi kurtindiranno kambe kodino eh kadi hadan suleiman andinano ma gandal diwrindi hay ñuñu si haali nabiyullah suleiman alayhi salam mo fahmanno dum dum non wadi maccube allah be allah andinano dum hay wadi cefi di gandan en bi ka nay he immi wana sukhin way nan dum wi a dum de rondaki man haanani kono neddo yeddata firti suka be bay nandiram bi nagenge ko huuntan kono mawbe so nani en gandi wonko jangal allah andinno si ñuñi tan and gandal gal non gandal fina taw ko dum gandal teskuya gandal ettangal kaari kaari hisnangal fewna dani hen barke yett tott kaari ha jotti den hen dum addi ledde betede keleele e ledde betede bilwelngel e ledde betede nangam e fu heden denti heden goni ledde gandaade udditaade wodi non fulbe be gandaane be gandi rek ledde woni kubi e ciri e chondi kono be ganda hatumere be ganda alquran ganda alquran wadi non jaltuno be jeh be jangoyi lasrar be gandi musallas murabba muhammas musaddas ha chuddi fuf ngasi allo okki be gandi gandal gal allo okki be gandi gandal chonele ha fa wonde gandan hin hawra sabi gandal alquran ko dum gandal hisab yetta indikma mbara hisab calculadum tottuma nangam yetta ki lekki calculaki tottuma nangam dum wonde wadi banere ne gandan ko ne banere alquran wono banere ledde hede mbaye rendu sa calculi ki lekki calcula alquran fi fi den moji joom janga gande de fof gande de waaw ya andu fof buri majji rede fof yetta mbara calcul mbara calcul dentina dum addat neddo dañe banere dumide sabi alquran ci wundi ledde rek dum wono banere ne gandan ha neddo maaya ko inneter ñane maaya hay buri waaw innede e kari kari yimbe gontama yejji kadi dum wondat a dañal dum wondat a towal joni non wadi bañere bañere ni gandan hen mbiata bañere doño mi dandi hen way taw meedi ni dan wala meedan doño mi nan latta woni hande sa woni journaliste gona hen bamtida ha boy gatcha jaha gona goddum bamtada non kala ko nan da rek dum uddito sabi doño si arena do rek yetto o couleur nandar koy nokku nanda hen sehi da nanda dum gal dum hono fewnirte comme khalisaji leydeli jididi ciertudi mbada dohno lekket ngacci damba dollar si woni hen woni hen woni hen haboy rek yettal couleur dollar jaltina dollar pawa nana euro ngacci da dum hen woni hen woni hen woni hen haboy yett couleur si haadi goni jididi non hen warate ko watte ko nyane neddo looti dum si looti dum fini rek ande won ko nati mum kaysi be burnobe ma agn be burnobe mo hot tiagal fo njitaay be ngarta e min bayrimi he ma nodde ma adun notuma dum fulu mbiata dum kala badda dum banduma danyaka gidma danyani
kala baɗɗo ɗum ɓanndu ma ñaamaaka giɗi ma ñaamaani njahaaɗo yahaani gonaa ko wonaani. Kono ɗum wonaa ko ngannduɗaa ɗum hoddoto rek neɗɗo lootee ɗum, il faut ƴeewanee haa para, kono il faut ndeenaa ɗum, faut lootoo lohle tati ceertuɗe e ndeen ka para dow lootaade ɗum, gootol ɗum lootete ɗum lootata kadi cukalel ngel siwa adani duuɓi noogaas e tati, duuɓi noogaas e joyi abbii dow rek, sabi suka lootima ɗum rek adon hene waawi nootaade mbo rewa ɗoon waɗa ko fotaani waɗde ɗum taki mbi hoto kurko totti ɗum ɗo siwa adani duuɓi noogaas e joyi abbii dow. Ɓañere noon ino ɗi ɓañe ɗi ngannduɗaani neɗɗo aratima mbiɗo uddii mi waawaa dalde hay huunde kala ko njaakaari ɗum tasa kala ɗo njahami mbaɗmi dépose mi tottataake para pewnanaa ɗum loot ngal lootoo ɗum nootoo ɗum, kono ngal ko ngal limite tan waawi noota kono jiidaa ndeye baƴre towo duumii tan nde ndeye woni nde ne ngannduɗaani hen ɗo seɓi doole. Waɗi kadi hannde neɗɗo arda wiima min nde hannde mi jokkondirata neɗɗo jannga simi arii waana anndaa kam, walla ɗo ɗi njahmi ɗo hannde ɓe njiɗi kam ngartumi bayna wonko won koɓe kaɓe nanani ɗum fof ko geɗe ɗe ngannduɗaani ɗe ƴeewete ɗe peewnee. Min ganndal ko expérience o mo jogiimi heen e ko nganndumi ko heen woni kala hina waɗi du'aw hay maayde hina waɗi du'aw, sabi hannde neɗɗo hombo rafe rafi mo ngannduɗaa ni hombo waawi yahde heen hawra neɗɗo Allah toronoo ɗum Allah, Allah saafira ɗum neɗɗo hombo yaha ɗatngal ngal fotaani welde hawra neɗɗo Allah totta ɗum seeɗa looto yaha ɗatngal ngal wela, wadde yimɓe yo ɓe ngartu e ko mawɓe ngonndoo ko mawɓe ɓurno waaw wuur yaha neɗɗo wuura duuɓi teemedere pawɗi hay taani mono ceerno Nuuru hannde kañum ne wuuri duuɓi teemedere pawɗi. Hannde njiyaa neɗɗo jogoo rewɓe naya e fof homboɓe jogii yaha wona dañɗo duuɓi capanɗe jeetati homo jogii rewɓe naya, homo yaha ngesa homo rema homo jogii kattan addi ɗum komo leɗɗe yarata maa ɓo sippini ɓe ƴetta lekkal mumen ɓe mbaɗa kaas ɓe ndillina ɓe njara ɗum ɗum jogomaa tawat so a ñaamii ñaamde bonnde bonnantaama so ngonaa gorko ngonaa tiiɗɗo tawi ko debbo yo gorko, kono jooni cukalel dañngel duuɓi capanɗe nayi fof omo jagga koppi miijaaki dañde rewɓe tata walla nayi sabi waawaa wadde yo yimɓe ngartu ganndal hee ɓe nduptoo heen ɓe naata mawɓe hee ɓe ɗaɓɓa ganndal ngal. Kono neɗɗo so a wittataa haɗa yawa kala ko ɓe inni mbiya waawaa won waawaa won aan e wonataa, te kala mbo lootaaki lekki looteɗaa noon fulɓe mbiyata noon mbiyata wassalamu. Eeyi no mbiɗaa ni ko hon noon a haali jooni kadi ko wiyetee ko baŋnge ɗanngal aɗani sahaaji kadi yimɓe jogoo caɗeele ɗalle gilni yahde caggal leyɗeele wonɗeen haani ndeer leyɗeele men ni mbiyan walla kadi caɗeele joomum heewi fottude e geɗe mbaani noon ɗum ɗoon kadi mbele won ɗum ɗo kadi solution ŋaaji jogannduɗaa woni e ɗatngal ɗatngal e haɗanndi ɗatngal ne neɗɗo nana suka wiima min nde meɗiiɗi yahde Amérique o yowi meɗiiɗi yaha France tawa France o mo jiɗɗa yaha arsugu ma alaa toon, kono a ƴeewaani tagi nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam la haaba man istahara wala nadima man istachara, la haaba pertata man istahara o baɗɗa istahara, haade ma imma laawol njaha ndaaraneɗa laawol ngol mbilingol laawol so yehi ka gartuyoowo mbili so yehingol laawol ka udditooɗo toon mbili so yehingol laawol ngol niɓɓaani sabi laawol si laaraama niɓɓi tan hoto yaha, hattoon waawi won duuɓi teemedere e dañataa toon hay huunde hattoon waawi maayi hay sabi e ƴeewaani mbili ka gartoowo, so a ƴeewii laawol ngol si ngol niɓɓi kaalaniɗaa sada uuji yaltin o sadak lootengal lootngal waɗirni waɗirni haa para ma nduwaa yaha, so a laaraani ɗatngal maa rek haɗa waawi naat ka anndaa ɗo waawi naata caɗeele, kono so a ndaari haa tegaɗaa laawol tan hannde e finat tan njaha wonaa to ko jiɗɗaa yaha njahataa njahataa ko to ko poɗɗaa yaha ɗum ɓuri e ma ɗum ɓuri eeyi njahaa to ko poɗɗaa yaha nanaani so a to nehii ɗum nootoma ɗum addi laawol laawol mawɓe pinataana rek njaha haade ɓe yaha ɓe ndaarata laawol ngol ɓe pewna ɓalli mumen pewnaa ɓalli ɗi ndeenaɗaa lootaɗaa haa ɓanndu udditoo nanaani so yehii Allah uddit maa yimɓe leydi ndi Allah reenmaa toon danndu maa toon, kono haɗa yaha leydi ndi ngannduɗaa ne anndaa seyɗanuuji ɗi gonɗi toon anndaa ko tawataa toon koɗɗaa naataa toon tawa a waɗaani hoore ma hay huunde a minen de hay si min njahanno ɗo rek 5e mbiɗa immoo galle ɗo city place mbiɗa yaha maa mi fewna haa mi feewa mi ƴeewa mbeli niɓɓaani mi doore yaha mi layani noon falgude ndiyam walla falgude leydi gonga wassalamu. Aɗani yimɓe jooni ɓe njawat haɗa automa rek haɗa heen jol haɗa yaha taa daɓɓa
biya min yahami ara wiyani hay inchallah a haɓɓaki talkel a lootaki haɗo wawi yaltu mbaɗa accident haɗo wawi yaltu neɗɗo yana duma haɗo wawi yaltu kala caɗele garama ɗum tagui hoto yaw ɗatgal hoto yaw ɗaɓɓoygol hoto yaw hay hunde an ko poɗɗa ko waɗ waɗɗu sa jogui muslahima mbatta haɗo jangga waɗ sa jogimo talkul haɓɓa sa jogimo lootgal looto sa jogimo kilifa ɓaɗiɗomo jaaha ƴewanma jaltina sadakuji lootoɗa jaaha sahi hina wawi wel hina wawi few inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya habdoutelle Mauritanie wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi ndi woni koɗo men hannde no mbiruɗen ni ko Cheikh Amadou Tidiane Ba kanko hannde jewtiden ko wiyete safruji meɗen gandi Cheikh Amadou Tidiane so tawi neɗɗo yiiɗi hannde jokkodirde ma holno yitirtuma walla kadi hol laabidire wat ha wawa yiidem eyyi ɗo kam ni komi koɗo moon mbiɗo ɗo ha 15 jours miɗen gooni ɗanniyankoɓe ɗo heewi aduna he kono numéro am whatsapp o kala ɗo neɗɗo jokkiri amen woni onen 77 835 16 16 onen whatsapp international woni 77 numéro Mauritanie onon mi jagganim woni onen omo tottirɗa ɗonen woni 44 57 82 92 eyyi kala nodduɗo hen ɗo rek gara tawa amen ɗo siti place min garaji ɗo ɗaɓɓoyde hay hunde kono wallodirde yimɓe soabi mi wayri ɗo 2018 guila nden yimɓe no nodda no nodda ka ceerno mane garata ɗum addi noon garmi ɗo yidɓe ɓe mbi il faut jaaha télé he mbiɗa yimɓe ganda ari ɗo comme heɓe immoɗo heɓe gara heɓe tawma ha Sénégal oɗon kawra ɗo heewi wadde so ari leydi mabɓe moƴƴi koɓe tina hani ɗo gara ande ko Allah okkuma ko laaɓanaɓe hen reydu ballaɓe noon tigui ɗum saabi gonɗa ɗon to cité plage e série porte de la mer woni to mbiyata Baboul Bahar ɓe sikkima ɗum wonna hunde wonde fayida caggal nde bandiraɓeɓe mbaɗi feere ha jokkodirɗen pour wawde waddude yewtire nde e wallodirde kadi e bandiraɓeɓe ɗo e nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi ndi taw kadi woni sababu jokkodiral men ni ko ɓeɗon almuɓe ma wonɓe ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie saabi garal ma e nder leydi ndi pour kadi ko fewte banggue safruji hani mbiyen gueɗe meɗen gandi koye nder oɗo fon ha joni jokkaten a haali nan ko wiyte ko sadak sadak kadi mi sikki jogui hunde mawde e nder gurdam innama aadi holko woni nafoore muɗum kadi holko ɓuuri kadi moƴƴude ni e sakkade kay tigui namdal goto ngal solo saahaji ni won haalaɓe hay waktuji cakkiree ɗi e ko nonde oɗon fon andude sadak ma way kono jaaha docteur ganda groupe changen ma soɓi hande neɗɗo son jiida groupe a wawa ɗum rokku ƴiiƴam jaaha wima an ko o groupe jillaɗa wima ko o groupe jillaɗa joni noon neɗɗo kala a yah ganda woni hoodere ma hoodere ma woni ganda an kaari beeli ka ndiyam an ganda beeli ka jeygol o anda beeli ka hendu o anda beeli ka leydi jeygol ndiyam haɗa ni mbawa resindirde sa ƴewni debbo hoodere mum woni ndiyam gorko o woni jeygol soɓe desidiri alhaalima foof bona tawi ko jeygol o woni hendu heɓe mbawi resindirde tawi ko leydi o woni ndiyam heɓe mbawi resindirde joni noon mo ganduɗani o sa ƴewanama ha parɗa ƴewanma wima ande hoodere ma ko jeygol hoodere jeygol sadak mum woni defa ñiiri anda hono fu laah ko wuli walla maaro e teewu walla ko wayi noon ko wayi noon walla kafe en ko wuli en ɗetta totta sukaɓe tawi hoodere ma ko jeygol tan saɗɗum waɗa hina ittanma caɗele hina ɓeyda arsuɗma hina abbitinma yeeso woni omo ganduɗani hoodere mum ko jeygol omo ganduɗani hoodere mum ko hendu ko wayino comcol ma en kesol walla ɓoygol walla papier blanc ɗum foof aɗa wawi sakkorde ɗum ma ganduɗani hoodere mum ko leydi mo wawi sakkorde gawri sakkoro maara sakkoro suukar sakkoro mburu ko wayi noon ma ganduɗani hoodere mum ko heddi hay ndiyam kalɗen ɗo eyi hed leydi kalɗen jonwalla hendu e jeygol e hendu eyi tawi ko ndiyam woni sakkoro ndiyam ɓuɓɗam walla ko wayino mew ɓuɓɗen kono yiyat mo ganduɗani hoodere mum ko jeygol homo sakkoro mew jeeya mo ganduɗani ko hendu homo sakkoro ɗum sa andi ɗum rek sadakel toksel tan ne wawi humtude hajuji ma sa andi sadak ma ko hendu cakkoɗa papier anniyeɗa hen yo caɗele ma gas tottirɗa rek jiiya gueɗɗen gar haaju o humto taw ko famɗi tan ko famɗi tagi sadakyel mbirna yaaha sippire foto yande guel sadakyel haɗa ɗum yande fubbal neɗɗo foto fiyede yaltina sadak mum yaaha fiya wadde nani noon sadak koko foti andede ko ɓuuri ko woto solo woni sadak joni noon heddo rufde ƴiiƴam noon ma kala ko tolniɗa ko tawi ko guertegal tolniɗa ya rufat guertegal haɗa wawi sa wawi dammuhol dufa sa wawi nagge sa wawi gueeloba sa wawi nayyi capantati ko noon tan kadi
yettude njawdi raneeri mbaɗaandeer galle ma haɗa woni joom galle ɗum no moƴƴima kala caɗeele ɗe Allah nari jippir nag Allah homba ɗum waawi duñcu ngol ɗon dammuhol eeyi kono lootaade woni gorko jogoɗaa lootle ma peewna ɓanndu ma han feewa min ka ɗum ngarten neɗɗo fot feewna haa feewa haa ñippaɗaa ngonaa mburtiɗɗo kala kala ko yani e dow ma rutto ɗum yano e ladde eeyi wassalamu eyi no mbiɗa ni haalido jini baŋnge nehde kadi jawdi e ndeer galle aɗan ɗum kadi ne waɗi fayida haalido wonde jawdi haa tengta jawdi ndanndere walla goɗɗum eɗen gonndi kadi ɗum ɗo eɗen neha kadi jawdi gonndi ko nanndi pucci walla bamɗi e ko nanndi heen holen kadi ko ɓuri meƴƴude nehde e ndeer galle ma fulɓe kamɓe ɓuri heerten ko woni jawdi raneeri jawdi ndaneeri jawdi ndaneeri kono kala ko waɗi kala ko ngannduɗaa nde ko ɗum rek puccu en nayi en baali en fof ino moƴƴi fiti nehde ne moƴƴire puccu noon ɓuri heen ko saɗa mbasa ɗum ne cooda ɗum so a jogiima doole ɗe gacca ɗum ne yaha wura ne yilto heen eyi mbasa tongol sarak noon wonaama kala waawimi kono kala kattan ɗom heen moƴƴi ƴet cooda puccu tan gacca mba yaha hembe wirto yimɓe hombo jeyi o hombo naggam hay mbabba hino moƴƴi kono moƴƴi ko innira ɗum kaari eyi mbiya mbiya ba mi inniriiba hooram jaha heɓa yaha heɓa hocco heɓa ñaama ñaamkal ni arsu ma yimɓe heen e njiyooba ɗum fof kala ko foti yande ma rek yana dow he ɗum kono moƴƴi ko tottaaba innde innde ma innde ma inniroba kom puccu kaari o walla mbabba kaari ba ene heewi ko njiyataa ɗum e annda ɗo kono sénégal yo puccu anndata homo jeyi ɗum wirerango kaari kaari eyi inchallah no mbiruɗa ni kadi ko hon noon ceerno cheikh ahmad tidiane ba kanko hannde woni koɗo men e yewtere nde o haalante kadi wiyete ko safruji ganni mbeɗa anndi kadi en keeɓi heen faamumuji mawɗo a haali naane e baŋnge ngardi ngu ko wiyete ko baŋnge ñameele ko yimɓe ñaamata ko no kuutorto ɗum ni hannde so tawi aɗa wasiyo yimɓe hol wasiyaji ko kuccinta yimɓe hol ñameele ɗe pooti huccude ɓe ngannduɗa hoore maɗe waawi moƴƴinde kadi wiyete ko baŋnge cellal maɓɓe eyi haɗandi ñaɓɓeele kam mba kala rek won ko kannduɗa woni mo ngannduɗaane hombo jogii moyen waawde ñaam ñaamde jal jalla wadde ɓe ngannduɗaa ne lelota hirtaaki juuɗe potaaɗi kono safrugol kam mbo kala haɗ ɗum waawi waɗii leɗɗe hannde ko wayino gawde so a finii ittuɗaa heen seeɗa ko tolnotoo ni mbaɗɗaa kaas ndiyam ɓirtuɗaa njarɗaa kala ko naati waata kono filtrage alaa ko bonnata hay so a ñaamii ñaɓɓeele bonɗi ko wayino masi en ko wayi noon waato kono naata sabi ɗum ƴettata ɗum siiɓo ɗum yaltina ko moƴƴi ko heen naata ɓanndu hee ko boni ko heen ɓanndu yaltin ɗum eeyi minen ganndal ngal ngal ɓuri heertika ko wayino neɗɗo daro a cellal ma ko naatata ko reedu ma ko wayino ko njarataa ko e ko ñaamataa ko e ko loottoɗaa ko te ɗum fof hino waɗi en ngannduɗaane si ɗum naati hannde waɗi ko ngannduɗaane so a ɗum fewnanaama njarɗaa ɗum hay si neɗɗo ƴettii golle bonɗe tottumaaɗe so aɗin fotii yarde wiyataa kaas omo fusa walla kam hoore omo fergitoo yana ta ɗum fof ko lamdora kono jooni yimɓe jooni ɓe aɗa so aɓe yiɗii ligga tan liggeyaaji bonɗi waɗa invité ɓe ngara ƴettaa kaas tottaaɓe ɓe njara tawa ɓe paraani aan Allah okkaanima ganndal mbaawaa anndu ɗum woni ko woni heen kono yaa waɗɗo hoore ma ngannduɗaane si neɗɗo o ƴettii kaas o haa faadima rek ɗe njiyataa ko fergitoo yana walla kaas o fusa aan anndat rek ngaccaa noon kam hoore mum maa hul kono a waɗaani hoore ma ndiga neɗɗo ƴetto won ko yarnuma njaraa rewɓe e worɓe mi tooñoɓe seeɗa ɓe njahaɗa ceerna ceerno odi jooni kala ko naamni ɗum tottataa kam homo yaawa wulde ceerno totto won ko njara haɗa ñaannatnoo gandi gontaa mbaalu ndeer galle ma haɗa welnoo si soowii ndeƴƴa tawa jekkaama mystique ɗum tagi rewɓeen kala ko ɓe mbaawi worɓe he tan yoɓe mbat eeyi ɗum ne ngaren heen woni ko wiyetee ko nooba woni jaggude joomum nde jaggude joomum haɗa liggoɗa neɗɗo société haɗa heen wondi e yimɓe ɓe njii nino patron o wayima kiram jaggoɓe ɓe njiɗa bonnude hakkunde ma mum ko reenata hakkunde neɗɗo neɗɗo haa waawataa bonneede hino woodi ko addata kadi oon tottuma hoore so yimɓe fof keewi aan noddata somo nela aan nelata somo totto aan tottata ɗum ni ne waɗi geɗe tawa koko wiiɓe debbo maane so ɗum wii jooɗo jooɗotaako si ɗi yaha yaha si ɗi artu artu ɗum njiyaa tottaanima horma aanne jooɗoɗaa noon rek ñannde fof hoɗoon kaɓa imma njahaa mbaɗaa duwaw fulɓe ɓe njogii ndaakoñ tatoñ ko ɓe kaalata ɓe kaɓ hanti gasi so a wii yaha safara hay falga yaha arta nooɓo noon heɗum woni ganndal ngal ngannduɗaa fulɓe hegal ngal nganndira heɓe ngal lollidi
dum non abbatika a ciri kama cifi cifol non bir hada yedd dum fof ci mbarodi leydi meme mo woni on beton mbarodi non si meme neddo holko safrirte ah minen de min gandi ngara cerno jagguma hum halada hum halada hatto en jippo dum kam an hadum andi kala kedi hadum andi din cifi non hedi moccu hore musore hedi moccu nyire musore hedi moccu gite musode e redu musore din cifi non ino di ledde betede barkeje ledde betede nammaaje e betede baaji e boyle en wari hedi gandani ko di hare net arado regide jahmu yimbe yido min addan cadele kabba dum redu bondu fiombo wala hore bonde wala njaltinaama leedindi fami wadi ngandani wala yimbe wadobe football en ataka o ko bawdo markudi bi kabba dum yalta matso wala gol fofino wodi kono nammaaji en din fo non din ngandani ledde nyaade nedde nyaade inde mum inde neene mum mbada jatul gol kabba ci habbama dum ci kitako automatic bouton no jaada tay ko mba jattono han ko mba sattina hande watta ko no mbaalu kaw ko jidda nyamde ko jidda yarde ko jidda hande hada bu ko welam ma tan jaata si den wadi a wallat hore ma mballa dum mballa besgo ko do joni yimbe ko tuba ko be resat debbo a wadani mum nyaagonde a wadani mum hay hunde debbo ne si hay gorko o jabaani joodo hombo dardar to moni kilifu yo yah rek habba hatida wala dum din non dum bi an non nob masallah dum neddo si yida yida si yidi buru yid wassalam eh dum bi dani ko hon non hankadi cerno cheikh amadou jan ba yewtere men de hankadi nawi sababun kedde do hojma joyi batindi so tawi won ko ponno mi namda dema mi namda kim dum wala ko ganda yimben ke woyta dema kala saha kadi mi halan dum adaba yi halor dum ko adinde eden bayno eh woni artude ek puddo den ko woni wallu den sabi gandal fuf co o banere de fo no mud banere ne dana wa yiddi dum tawa ala moyen won banere sabi wadi banere kam dum webani ko ma jaltina jawdi sayidi dadde gidi ma dum kam kono banere kono denk e dum woni fuf sa selli danya sa softi danya wadi yo yimbe kibbita a muslahi ne de ci fini takati lesa haade mum falgu diidal homa yalta galle mum yo wat muslim tay won kaboto yo imma joodo habbo dum tay won ko loto tutorial woni me kadi neddo tay hinodi bukki bitonde neki bukki ned hada wa yahdi ha bukki jetta pont keso pul yewa martu bi ami resndima horam piya hen nata hen yo jadi bukki ji a pontoje na daja hen bi dum sa dum wadi hen allahumma way okku ngura dubi temadere kadi jetta kaaje konta kaaje tulnide duubi ma e duubi nene ma e duubi baba ma ngara ha les bukke ngasa ha lug ubba bi ami nyaagima alla wurde nangam wanda kisal wanda danyal wanda cellal masha mbada hen ubba dum fof ka tindinoje de gandaani yimbe ne jawode ta wadi be gandaani dum rek be badata gong ko biat ko gelode nandamid hada gelode ni wodi gelode ana andi hedum buri waaw wurde lekki te gelode neddo waawa dum do ittu sa arena ngadda jaasi ittuda sey si tobi rek art gelode sa itti rek art chaski mbetonde chaski ni wodi kam ni ci ndungu ari si lekki sina toba kam dum waato gon ala ndiyam waato gon jillaaga society kanyum bollal bolda e acce de dum bilta dum badani de teema ba ha ben gasna kam ki wilta ma sha Allah den ledde fof non won ko de daratto yimbe chaski kama gelode kama bukki kama bawami den ledde ko de ledde ngandane den tan kala de dum badda ko de ko baddate neddo wadi di bandum hanti gasi wadi mustayeji non wadi den kaaji sadi wadi banduma mawbe jabata sabi sadum wadi bandu he rek danyal hene way sattu dema ada way fottu cer ta wawa banyere wawa yewnga way rek denk wima ah hay goto wawa ma hunde kono wonata uddatiide sabi bandu won renorto ha won gede rek won leddi si denti bandu rek hanti hay ma boydo ma his kono danyata dum ko jari andu gong e
min biyi togo waɗi leɗɗe jiiɗiɗi siɗe ndenti ɗe penata kanko ina keelele e belwel ngel e leɗɗe heɗe keewi ɗen siɗe ndentire ka ɓañere neɗɗo looti mo ɗen jitta ko uddito hee kaari jooni a yii ɗum oto omo jogii galle o yii waɗi leɗɗe kadi jiiɗi ɗi ngandan siɗe ndenti si neɗɗo lootimoɗe wonto ko neɗɗo jogiiɗe lamdorgal wonto ko neɗɗo kisɗo eyi ɗum woni gandal ngal ngandan hengal rentini adi ko heen woni ƴeewngo kala bawɗon an sa ari il faut min ƴeew komin ma mbaɗanta min jamirma ya looto ɓanndu ma ndeenaɗa min jamirma kadi lootoɗa ko udditta neɗɗo machallah inchallah ceerno Amadou Tidiane Ba hankkadi ngarɗen koye hojomaji meɗen battiniɗi ciftina bandiraɓeɓe holto tawirɗa hannde ɗo e nder nokcot laamol ngoliidi meɗen Mauritanie kadi jiɗɗo jokkodirde ma fof holto rewar mbawa waynade gotol udden yewtere nde eyyi ɗo city place ɗon min jippi so ari dernière fo rouge sa ɗa ya gueeƴ ɗon jipportoɗa so yeehi seeɗa hino juma gonɗo junngo ma ñaama samba wirtima won table gonɗo ɗon nokcot spa sa naati ɗon rek sa noddi sukaɓeɓe garanma inchallah woni onen numéro mi jagganima woni numéro 44 57 82 92. WhatsApp ma o ko 00221 77 835 16 16. Konngol ma ceprigol kay mi weltima leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko leydi wotiri eyyi miɗen ɗo keewi yiɗɓe miɗen ɗo keewi sehilaɓe simin ɗo gaari wata kono men min leydi amen guila 2016 miɗɗo ara ɗon jippotonomi tan ɗon jippotomi sehilaɓam ɓeɓe gondannomi kamen goni ɗon jaatigueɓam somi ari he foof min noddat ɓeɓe gaara ɓe darano amen wadde minen ɓe jetta ko wayno Raky Wone en ko wayno Aissatou Gaye en foof mbiɗen ɓe calmina no fewi inchallah e Abdoul Karim Athie en foof mbiɗen ɓe calmina jarama Seydi Ba bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe aya haɓde télé Mauritanie wonɓe nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi no jiruɗen ni wonno koɗe men hannde ndeɗo yewtere ko musidɗo men mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Amadou Tidiane Ba gonɗo ɗo e nokcot laamorgo leydi meɗen Mauritanie taw kadi ko cafroo ko wiyete ko banggue safaruji ganni o wawi yewtere nden kadi ko yaaji haali e kadi holko woni gandal ngal kadi ko yimɓe pooti abbitade gam wawde kadi hisde e nder gurdam muɗumen e ɓamtade kadi e nder oɗon fannu kala jiɗɗo jotikundirde makko foof ara ɗo e nder city plage woni nokcot laamorgo leydi ndi taw ko dernier fo rouge o kadi to wiyete to épicerie porte de la mer hono Baboul Bahar ko toon o hooli saabu nokcot spa no sifori ni tonggode makko banggue Mauritanie ko 44 57 82 92. Tonggode makko taw ko WhatsApp o ko 00221 77 835 16 16. Ɗo ko musidɗo moon Amadou Samba Diop en dokkodiri aadi kadi alkamis galo so a jaaɓi ɗo e nen gonen jaam on jarama.